Heɗitoɓe assalamu alaikum barkamin e wakkatire nde on nangoy kode radio international diga ɗo Abuja lamurde lesdi Nigeria kode radio waɗandu ngam fulɓe e finatawa fulɓe min alamin giɗaɗo jada taskiti foɗugo labagal taskaram hande salasa taskaram jamin ɗi hande ɓawon keɗiti kubaruji duniyaru min ɗo nde rahotoji gaddi fere hamin jahata diwal Gombe e nanta diwal Bauchi ko layani taskaramji amin ɗi hande min ɗo nde taskaram RIF fulfulde e nanta taskaram koɗo kode amma hidde ko ɗon haaɓi surgana on Abdourahmane Oumar Jarumi ngam heɗitiggo taskaram ngam heɗitiggo kubaruji duniyaru. Assalamu alaikum heɗitoɓe nda kubaruji ɗin nder hunduko Abdourahmane giɗaɗo Oumar Jarumi. Aran nda horeji nder kubaruji. O nanai wiigo piyanɗe leydi Israila yaari ha cifulo Gaza halki Palestinienko'en capanɗe jowo e jojatato. Leydi Mali, leydi Burkina Faso e leydi Niger kawtal lesɗe ɗen ni ɗe calake wartugo nder walde ECOWAS CEDEAO. Horejo Nigeria Bola Ahmed Tinubu wi gwamnati laamu mako ɗo mari anniya taskaram boɗɗam ngam findingo jawdi leydi Nigeria ko nafata leydi ndin. Nda kubaruji ɗin ɗi fumaji. Piyanɗe leydi Israila yaari ha dow tayre Gaza halki Palestinienko'en capanɗe jowo e jojatato. Jontani Palestinienko'en e kippe bomje Israila yarata ha tayre nden hewtake yimɓe 1,400 e jowo e gelɗe gilla ko habre futti hakkunde Israila e kawtal Palestinienko'en ngal Hamas ha lebbi 14 jawtuɗi. Nder kippe ɗen ni ɗum ɓuri halkugo rewɓe e baccon ɓikkon walla bo paykon. Ha nder kubarol gongol bo koninkoɓe leydi Israila gi'ama ɗo poto ɗo mburto ha waylare walla bo fombinare leydi Lebanon. Ɓe gi'ama ni ɓe ɗo poto ɓawo ni nyalɗe seɗɗa e wadgo narral hakkunde leydi Israila e soja en Hizbullahi ngam waddugo ragare fitinaji hakkunde lesɗe ɗen ɗiɗi ko nyami yonki yimɓe ɗuɗɓe. Kawtar leyɗe Sahel ɗe Mali, Burkina Faso e Niger salake wartugo nder mobgal fedde ECOWAS CEDEAO fu e mobgal ngal no hokkiri ɓe lebbi 6 ɓe kotana ngal. Mobgal ngal ni wangini salare magal ha hunduko biyeteɗo Abdullahi Job mo leydi Mali bolwuɗo dow kongol lesɗe ɗen tati. O wi lesɗe CEDEAO kawti hoore e leydi Faransa ngam jibugo lesɗe maɓɓe. Ngam majum ɓe kollini ɓe jaɓata hotugo nder kawtal ECOWAS ma bo CEDEAO. To ɗum yejjitai CEDEAO ni waɗi jonde balɗe ɗe ha gallure Abuja ha Nigeria ha ɓe pottini ɓe kokki kawte lesɗe ɗen ɓe gartana kawtal CEDEAO. Ɓe gerɓi Basir Jomai Faye horejo leydi Senegal yaha welkino leyɗe ɗen amma fu e non o heɓai jalorgal. Kubaruji ɗi ɗo garana on gila Kode Radio International lamorde Abuja Nigeria. Horejo leydi Nigeria
andini muyo laamu maako ngam fintingo jawdi leydi ndin. O wangini ngol ha gallure Lagos ha o yahi siwtare Christmas Noel e hitande hefere. O wi o itti mballa Petur ngam moɓugo jawdi leddi ko nafata yimɓe leydi ndin. O wi wakkatire o ittayi mballa hado nebbam petrol jam leydi jananne tan keɓata nafakka. O ɓeddi wigo taskaram jomolgol maako andiragal VAT ko ɗum yowata hado kampaniji e nokkuje feere feere ɗum taskaram nafo jam. Kerol kubaruji ɗin gonɗon amma hidde ko jaɓɓotiren nda horeji nder kubaruji. O nani wigo do leydi Israila yaari kippe ha halki Falastinin ko'en 50 ha hifol Gaza. Nden on nani bo ha dow lesɗe kawtal lesɗe Mali, Burkina Faso e leydi Niger salake wartugo nder walde ECOWAS CEDEAO. Horejo leydi Nigeria Bola Ahmad Tinubu wangini nufo laamu maako ɗum tabbitingo risku moɓama ko nafata leydi ndin. Kerol kuburaji ɗin gonɗon. Wassalamu alaikum. A yettama Abdourahmane Giɗaɗo Umar Jarumi e nanta kubaruji duniyaru e hande min fuɗɗiran e diwal Gombe. Governor Inuwa Yaya wucci juuɗe dow didangol kisal ceede hitande 2025. Kamal Hammajo iga diwal Gombe hawtani amin rahotol bana ni. Gwamna diwal Gombe Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya wati juuɗe dow didawol sendol ceede duuɓi 2025. Gwamnajo on fuɗɗiri be wiigo hami fuɗɗira e yettuki jomirawo hokkuɗo en bawɗe fottuki haɗo ngam watuki juuɗe dow didangol sendu ceede duuɓi 2025 en dadidangol tibbuki hukuma hakkilowa e gajjidiɓe mabo Disabilities Commission. Kasafin kuɗi da muka kai na biliyan 320 ne da miliyan 100, amma bisa duba da majalisa ta yi sun ga da can a ƙara ya kai biliyan 50, kuma a yanzu ya kama biliyan 369 har da kusan miliyan 900 na naira. Ya ke wato ki juuɗe mai hafa da lamurde gwamnati diwal Gombe. Gwamnajo on yetti majalisaru diwal nden dow famtotiral woni caka maɓɓe gwamnati maako. O wiyata famtotiral ɗum hokki gwamnati maako sembe kuuɗe diwal nden botirte. O ɓeddi e wiiki diwal Gombe ɗa nder diwe habdata dow kuuɗe jamaade botirte. Ganne ɓayɗo ɓe heɓi sabbinki dow jonde jam e sabbinki dow hakkulki e jamu. O ɓeddi e andinkino na'ura watuki juuɗe malla tamprin ɓeddi tiɗɗol gallunoɓe gwamnati diwal nden. Ɗo witte didangol sendol ceede ɗum ɗiɗi je o wati juuɗe ɓawo wattugo mako gwamna karore ɗiɗawal. Tattare da abin da ake yi musamman a kiwon lafiya. Kwanan nan mun samu yabo. Gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya dan majin Gombe a Ranol tabbitiri gwamnati mako kuma famtotiral bongol e gaji ɓiɓe mabo Disable Person ɗum haɓe mari sauro gwamna e balliteɗo gwamna mabo Special Advisor and Special Assistant Disable Matters. Amma jonta e didangol ɗo ɓe heɓai hukuma ko hakkilte e ko shafi lamaru maɓɓe. O tabbitini didangol ɗum darata ha ɗerewol tan ha wakkere maɓɓe mobliga jibiɓe holli seyo maɓɓe
e hukuma ngam ɓe yetti gomna Inuwa Yahaya e hokkugo ɓe ko o waɗini ɓe alkawal de ko suɓol duuɓi 2019. Kamal Hammajo, Kode Radio Enter TV International, iga diwal Gombe, Najeriya. To madalla Kamal a yittama miɗo yela bo a dayatako. To min fiti diwal Bauchi on nanan ardiɗo komiti illi majalisa mobgal lesdi nder artugal Honorable Aminu Sani ha diwal Bauchi ngam daruki ndiyam wontiri e gasare gwamnati diwal Bauchi da wakilijo Kode Ibrahim Muhammad Jungudo enanta rahoton ngol. Ardiɓe komiti yiraki leydi e majalisa mobgal lesdi ɓe ngari Bauchi ngam daruki nonno yiraki lesdi fe'ori e diwal Bauchi. Ardiɗo komiti ɗum e majalisa mobgal lesdi Honorable Aminu Sani Jaji moyi komiti maɓɓe wari Bauchi ngam daruki nonno yiraki lesdi fe'ori e diwal Bauchi. Honorable Aminu Sani Jaji moyi wakkati ɓe nastoyi gelle Bauchi gwamnati diwal Bauchi illake e maɓɓe ɗon to hunde ɗum fe'i ɗon to ɓe jehi golle gammaya ka e hukuma laamu pamaranga Bauchi ngam daruki hunde ɗum nonno waɗi. Wakkati ɓe gilli golle gammayaki Honorable Aminu Sani Jaji mo holli hilniɗum muɗum ɗon to moyide jomiro jaɓi gwamnati mobgal lesdi les committee maɓɓe wadde wallirde ngam yiki ɗum yari hoore majum nda Honorable Aminu Sani Jaji nder ɗengal Hausare. Honorable Aminu Sani Jaji on ɗon ardiɗo committee iraki lesdi e majalisa mobgal lesdi ɗon to ɓe gaddi gilla diwal Bauchi. E jawabu mako gwamnajo diwal Bauchi Senator Bala Muhammad Abdulkadir Kauran Bauchi mo holli nanki belɗum ngam nonno committee ɗum wari daruki ko fe'i e diwal Bauchi ɗon to boye fuuɗa ka wodi ferotiro siyasa to amma se ko wala ɗon ɗum mo holli belɗum mako ngam yeki gwamnati mobgal lesdi ɗo wondi e gwamnati diwal Bauchi ta atal wallutikiɓe tafijiji fere-fere. Senator Bala Muhammad ɓawa mo holli nanki belɗum se warki maɓɓe mo yi'i gwamnati diwal Bauchi ɗon habda e wannore yiraki leydi e gamawa e woylare Bauchi entare wondu wuttudu e kirfi e wuttudu alkaleri e ragare Kauran Bauchi Alhaji Bala Abdulkadir mo yettiɓe nonne ɓe gaddani mo gilla ɓawo non da Kauran Bauchi Alhaji Bala Muhammad Abdulkadir e jawabu mo waɗi ɓawo ɗum timmini mobgal ngal nder har e wakilijo Kode Radio e fadorde diwal Bauchi nder ɗengal Hausare on keɗitake Senator Bala Muhammad Abdulkadir won on wakkati komiti yiraki lesdi e majalisa mobgal lesdi waddani mo gilla ngam daruki nonno yiraki lesdi fe'ori e diwal Bauchi. Ibrahim Muhammad Jungudo, Kode Radio International diga Bauchi, Nigeria. To madalla to min lortoyi diwal Gombe rewɓe nodditirama dow bote faddol ha yahugo suudu lartugo njamu rewɓe aran e heɓugo reedu. Kamal Hammajo diga diwal Gombe lattani amin rahotol ngol. Dr. Fatima Bakari foɗi hakkilo rewɓe yake o yidata e hosoɓe habaruji ha asibiti manga de leddi gonɗum diwal Gombe. Rewɓe hani anda bote yahuki asibiti to ɓe hosi reedu ngam ɓe fuɗɗa hakkulki e maɓɓe ɓe yewa ɓe ha dow lekki hawtaɗum e lekki ɓedduki iyam lekki ɓeddata jamu dada e ko woni ha reedu mako. Dr. Fatima ɓeddi e wiiki lekki ɓe hokkata ɓe ha awa ɗum ɗo ɓedda iyam no to ɓe wari dayngol ko ɓe rufi iyam seɗɗa yarnataɓe bone amma to ɓe yahay awo ɓe heɓi hakkulki nden yake dayngol ɓe rufi iyam nonnon mai waɗata tampuki dada ɓawo dayngol. Kamal Hammajo, Kode Radio Enter TV International, iga diwal Gombe, Nigeria. To madalla. Min duuɓi am keɗi miɗinanugo Kode Radio International ngam wallugo fulfulde be Pulaku. Ta woyte taskaramji ɗin ɓe ɗon garana on diga Kode Radio International wondu Abuja lamurde lesdi Nigeria. Jonta bo woɗɗine jonde ngam heɗitiggo taskaramji ɗi min taskani on. Aran min fuɗɗiran e nda taskaram koɗo Kode hawtade e Ahmad Arab Abubakar Azare. Keɗite jam. keɗitoɓe Kode Radio International Abuja lamurde lesdi Nigeria. To hande ni raɗum habbi jam
aran emi wondi goɗɗo amma hanko ma mo yi'ay min inde maako ɓaawo ɗon mo holla seyo maako dow ne mo nani ne ɗum habbiri hannde. Salamu alaikum. Yande Inde maɗa min inde am Usaini. Yawwa. jelle ɗe Shokin. Yawwa. Abo inom Allah lamiɗo bo Allah hollayin habbirde mawri ma bande hikkane. Yawwa amma kadi an minon fa fulɓe joni kowa faɗin lokaci da ɓillare. To amma fa kowa sai waɗa haƙuri saboda kaya duniyaru kugar ɗum salto ɗum. Yawwa sabo inom sai in waɗa haƙuri amma minon fa min gaskiya ina ne min waɗi min ɓillare gaskiya har ono ɓillare iri nde ɓillare amin minon yoyi min ngala kugal min ngala sana'a to kowa yoyi ko ema tefonayi wuro mum ko ɗan hirtoto ma fa ɗum won wahala to sabo ino amma joni har ino fa min getti ha jomirawo Allah. ni bano hunde ngayna ko lutti e noon e durgol e demal no ɗum wontiri jonta durgol e demal minon joni gaskiya ɗum burto min godi sabo ino kuma inare min ɗemata ma gaskiya naga ɗum heɓumin ba joni goɗɗo sai dai sefa kawai hokka ceede ɗum hokka ɗum yesa amma wala kuñol gotum ma e joni emin goni ɗo saboda gaskiya ɓillare nde waɗi. Yawwa to sabo inon gam ɗum ma bo emin geɗɗi ha jomirawo emin jooɗi e karkaraji. Yawwa to hani wala noddandu ndu gaɗan toon bano marɓe riskuɓe ɓe fulɓe wonɓe nder gari ɓe ngara ɓe mballita fulɓe meɗen wonɓe nder ƙauye gam wakkati ɗum fa ɗum hunde nde ɓillare feere feere wala noddandu ndu gaɗanta yimɓe. To misali noddandu ndu gandami yimɓe joni fulɓe sai dai joni min tefa alfurma e woje mawɓe amin fulɓe hamɓe saboda ɓe gandamin minon ma dalila nde min keɓira ko inare ladde wonde min gatta shaɓe on min jara min jooɗo. Yawwa saboda joni minon rayuwa min joni sai dai min tefana baccinaga minon ba amma joni min tefa alfurma e woje fulɓe amin mawɓe ɗum wandamin minon ma afuwa min keɓata wato emin ndemata emin keɓata emin keelo dabbaji amin. Yawwa sabo ino joni hakkani waɗa ka yiɗaru ladde joni sai dai ɗum fiita demal. Yawwa amma ardiɗo lesdi o Muhammadu Buhari ɗum fitana bano ko larani demal to e ɗum heɓa bano takiri e ko lutti noon ɗon ko bonoye gaskiya joni takiri joni mino ilba mino joni ko kano woto fa min keɓata balle minon min jiya min ballitoto to na mo nagge joni waɗa gaba ɗaya demowo heɓa ko iyalu mum ñamata ɓurayi wata biyu wata uku. Yawwa goɗɗo saɗaki joni eta muna remana ɓurayi wata ɗaya wata biyu kan sai fita kadi bo sai fita eto o sabo ino minon fatakiri joni gaskiya har ga Allah ɗi ɓuri sembe amin. amma nane ma e ɗum eta joni ma e ɗum etata hawti wakkati sali ɗum e joni ɗume wakkati nde ɗum ɓuri ɓillare gaskiya joni wato saboda ko jeyi ma minon nane ka ɗum warti e arhamaju amma joni fi sabilillahi joni ɗum warti e tsada joni kano wota ƴetta he a hokki 500 to tefanago hango feere ma ko koye hucce hito hangi a tefa jorɗum ko a tefa goɗɗum kaytari gonɗi sabo e non goɗɗo bo a waɗa sana'a ɗum komo sai a woɗi jaɗel ma a dilli barema wata dilli barema kam guetama ka boɗaranɗaka ina sai dai ka runta to saboda ɗum fu ɓillare nde mino min ngala sana'a ko min bandana demal ngal o sabo ino emin tefa alhurma ino ma Allah lamiɗo Allah ƴettami hokkami inaje ɗe min ndemata bacci amin ɗi ndemata min kewa minon ma emin gaɗa rayuwa amin duniyaru. to gam malam Usaini gam mayiki joni demal ngal ma ngal komoye nanoye ɗum tagu gonɗo ƙauye tan remata amma jon sai tawa ɓe gelle ɓen ma ɓe so baɓe jaɓitima demal ngal to ay ata nin ɗon ɗum ɓillare onde ko bo a'a fulɓe keɓi kuuɗe ɗe gatta bano demal e luttuɗum jon ɗum waɗi daraja joni fulɓe wala ka goɗɗum ɗum ɗandama joni fulɓe joni ka to ɗum nayi to ɗum demal to ɗum ɗume joni haaɓe joni gaskiya ɗum hoti e juuɗe haaɓe saboga minon ko yehi kowa yadake joni lokacire daga lokacire ɗum ɗandama dama ɗum fu joni ɗum heɓi ɗum ɗilaki yowwa joni tayi a waɗi sana'a maɗa goɗɗum sai dai to ummiraji goɗɗo seɗɗa mo ɗandama e yesa yowwa amma joni bana non gaskiya minon joni hakkadi fulɓe joni demal ngal hoti e haaɓe yowwa durgol ma bo ngol hoti e haaɓe saboga min ngala inaje ɗe min ndema haaɓe bo jaɓidi inaje
yawwa sabo ino joni min tefa alhurma minon min tefana min minon ma sana'a ne goɗɗum mi an jogoto ga min ɗarana barci ami yawwa ko timminen a meeɗi jiya iri ɓillare nde ɗum nasti nde ena ɗum meeɗi ɗum waɗande e duuɓi saaliɗi ɗuɗɗi ko bo sey joni meeɗuɗa yiki ɗum ko mangu maɗa ha yaade gaskiya ko mangu am fi sabilillahi meeɗayi mi nana iri ɓillare nde ɗinanmi hikka nde min de min nana ɓillare ɗum iri ba ni amma ɗum meeɗayi ba hikka sabo inon min ko ƴoƴumi yawwa sabo inon kuma mi atama mi meeɗi mi atama mi amma mi meeɗayi banda hikka yawwa to madalla arab ayitama jonta bo da taskaram tariha usman ɗi fodiyo goffal nayaɓam hawtade be modibbo moussa assudani sokoto. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم ɓaawo ɗon heɗatoɓe ko kettinantoɓe suudu kode radio international assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu jomirawo lilaɗo jomirawo tabaraka wa ta'ala nder baawal muɗum hande en piitoyi dow ñawruki yeeso e taskaram men ka tariha cheikhu ousmane ɓi fodiyo to heɗotoɓe jejjitayi asawere saalinde en darike wajje nanɗen iri taskan ka cheikhu ousmane ɓi fodiyo taskani siyasa dawla mu'um ka islam en nani wiigo cheikhu abdoullahi laati kan jogi wuttudu gondu nden ɓi cheikhu ousmane ɓi fodiyo mouhamadou bello kan ɗon famanta nokkure sokoto cheikhu ousmane ɓi fodiyo kan laati ɗo jooɗi nder gallure sokoto nonni hunde nde waɗi ka yaadu abdoullahi laati kan famanta ko memi hirna leydi dawla ousmane ɓi fodiyo fuu ko memi laamiɓe ɓe nder hakkilanki kole hakkilanki mouhammad cheikhu abdoullahi gondu nden ɓi cheikhu ousmane ɓi fodiyo kan famanta ko wi'ata asimatu dawla to wi asimatu dawla bo jooɗorde ko gallure nde dawla islam wato ko memi leydi sokoto won ɗon eko ɓaggi ɓaggol leydi sokoto fuu laati amirul muminin mouhammad bello kam famanta ɗum nden amirijo gaba goo makko ko mawɗo maɓɓe fuu ardiɗo on hoorejo cheikhu ousmane ɓi fodiyo allah yurmamo laati mo ɗon jooɗi sokoto kanko woni hoorejo mawɗo fuu ko ummoyi fuu in fiitono waymo nonni hunde nde waɗi ka yaako ha sarde ko allah jaɓi cheikhu ousmane ɓi fodiyo laati o maayi hitande ujunere goo timmanɗe ɗiɗi e capanɗe tati e ɗiɗi hijira won ɗon laati ɗum waɗi bo hitande ujunere go'o e timmanɗe jowetati e sappo e joweeɗiɗi hitande miladi isa alayhi salam laatake abdoullahi e ɗon jooɗi nokkure nde wiyata booɗinga o aloyi gondu emo dow laawol makko yaaki gondu o wari sokoto o fiita e gondu laati o jippake werde makko ɗo booɗinga emo dow laawol hotuki gondu nden ɗon sarde habaru yettimo wiigo cheikhu ousmane ɓi fodiyo allah mayni on jinon o fotti yaadu makko fiituki gondu tawi mo lakkoye laawol mo toɓɓoyi o nattowa e sokoto gi o wara o yiyano on warata haajire cheikhu ousmane ɓi fodiyo en juulamo en laato en birdinamo iya en maɓɓamo bo no sunna islam taski kode o wari o tawi dammuɗe sokoto ɗe fuu ɗe maɓɓama o wala laawol ngol wiyata o natta ɓaawo ɗon habaru hewtimo wiigo iyadake ha en suɓi mouhammadou bello laataki joni kan woni amirul muminin o roni baabi ko won ɗon cheikhu ousmane ɓi fodiyo ɗum kanjum waɗi abdoullahi gondu fiiti dilli ha
so'i boɗinga ɗon o reeni ha sarde dillugo makko hewti o dilli o fiiti ha ton lesdi Gondu. ɗum nder tariha ko ɓuri ɗuɗugo wiigo ko waɗi en maɓɓi dammuɗe en haɗi Abdullahi Gondu nattoyki nder Sokoto haade ko sarde ko Sheikh Usman ɗi Fodiyo laati Allah mayni ko ɓuri ɗuɗugo nder mawdiɓɓe tariha dawla Usman ɗi Fodiyo eɓe ɗon mbi'a Abdullahi en maɓɓi dammuɗe nattuki Sokoto en haɗimo nattugo gallure Sokoto jim ko memi harka ardungal ngal siyasa e ɗaɓɓirde laamu laati Muhammadu Bello kan e waziri en mu'um eɓe kula wiigo Shehu Abdullahi kulnatoyi leydi Sokoto ko gallure Sokoto o laatoto kanko wartata khalifatul almuminin laato won ɗon kanko ronata Shehu Usman ɗi Fodiyo jin imo haani o ronamo jikkuji fuu ɗi en ɗaɓɓitata tagaɗo laato e woodi ɗi jin ardungal diina e ardungal himɓe Shehu Abdullahi e woodi jikkuji ɗin ɓaawo Shehu Usman ɗi Fodiyo ɓali maayi kañum ɓe kuli waɗi ɓe maɓɓi dammuɗe Sokoto ɓe kaɗimo nattugo. Sani woodi nder modiɓɓe tariha binduɓe dow tariha khalifa Shehu Usman ɗi Fodiyo ko dawla Shehu Usman ɗi Fodiyo kamɓe inni ko waɗi en maɓɓi dammuɗe gari ko gallure Sokoto haɗi Muhammadu Bello natta o ɗo Abdullahi Gondu natta ɓe wi nawaygin kulol waɗi en maɓɓi dammugal ngal kulol Shehu Abdullahi no warta kan woni khalifa ɓe laatake ɓe andi yidde wonde hakkunde Shehu Usman ɗi Fodiyo e Abdullahi Gondu laati ɓe kul ha o yiɗi ra Shehu Usman ɗi Fodiyo e forti yadake Allah waɗi bawangal mu'um jaɓi yonki makko hakkilo makko e ummoto o nattay yanayi ɗum laarata kila hakkilo makko laato heɓi goɗɗum nokku non ko laaɓa ɗon kanjum waɗi ɓe maɓɓi ɗum hujja maɓɓe aranu won ɗon. ɗiɗaɓum majjum ɓe mbi ta laari e sarde nden gallure Sokoto ɗon woni gallure mawne nde dawla Usman ɗi Fodiyo wañwañɓe laatiɓe e kabda e dawla Usman ɗi Fodiyo ɓe andi Usman ɗi Fodiyo kan woni ardiɗo taskan jihadi fuu ko memi dawla Islam fuu e sarde nden Shehu Usman ɗi Fodiyo kan woni hoorejo kan woni ardiɗo kuuɗe ɗe jahayɗe fuu to kulɓe nani o maayi o wala e duniyaru eɓe andi himɓe makko laatoto e ɗon nder wannare ɓe mbaway ɓe ɓaarowo ɓe uddoɓe ɓe nattowa gari ɓe laato ɓe konaɓe kanjum waɗi ɓe maɓɓi dammuɗe ɗen jin hepti cural diina e cural laamu maɓɓe e cural jawle maɓɓe e ko memi bacci maɓɓe fuu ha e rewɓe maɓɓe fuu danni ɗum woni sembe modiɓɓe ko tokkoye ɓaawo fuu ɓe ɓuri sembiɗinki ngol bindol ngol wiigo nawayji ɓe kulay Shehu Abdullahi jaɓa ardungal hunde nden yaari noon ha sarde ko Shehu Muhammadu Bello Amirul Mu'minin ɓaawo Shehu Usman ɗi Fodiyo ali duniya laati Abdullahi Gondu fiiti ton leydi Kebbi o laati o jogake ɗum sarde ko Abdullahi ummani Kalambayna nder sarde nde ɗum nder jihawol ko tokkuki leydi ndi Gondu Kalambayna jonta haala ka gattel en fi'el laatingel i ɗakkani gallure Sokoto nder hukuma diya ka wamoko sarde nden Kalambayna laatike i tokki ardungal Abdullahi Gondu ginno en feraɓe nder lesdi Gondu to e sarde nde Abdullahi Gondu ummonake ɗon yiɗi yaranaɓe konu sai laati ɓe tirjake Muhammadu Bello nani habaru ginnon yaari ballangal mu'um ju walla mo wajje dirdinki laamu keefu e darnuki laamu diina Islam Abdullahi sarde nden
yehi walli bappaño makko Abdullahi Gondu yehi habdi ɓe nden laati amirul mu'minin Mouhamadou Bello yehi wallimo ha sarde o timmini kono ɓe piiti soja en maɓɓe ɓe piiti yaago Gondu ɓaawo ɗon amirul mu'minin Mouhamadou Bello heɓi habaru wiigo i woodi laatiɓe toon ɓaggol lesdi Gondu ɓe ummanake habdugo Abdullahi Gondu laati ɓe goodi sembeji noon Mouhamadou Bello fooɗi soji e mu'um ardiɓe e hoore mu'um dillidi e maɓɓe giya walla bappaño mu'um e sarde ko ɓe jotti ɓe janni ɓen ɗo wanwanɓe ɓe keɓayi bo sembe laato ɓen ton higoɓe hawre e goodi sembe sey ɓe tawi ɓe sembiɗa fuu yin noon ɓe neɓayi ɓe laati ɓe kabdi e maɓɓe ha ɓe kañƴiɓe nder konu ɗum ɓaawo ɓe timmini konu amirul mu'minin Mouhamadou Bello kan e bappaño mu'um Cheikh Abdoullahi ɓi Gondu Abdoullahi Gondu e nder jayri hawre nden ɓaawo ɓe feññi Abdoullahi ƴami Mouhamadou Bello koye woni sababu laati ɓe maɓɓi dammuɗe sarde ko Cheikh Ousmane ɓi Fodio Allah mayni laati ɓe kaɗimo nattugo ɗiɗaɓum majjum o ƴamimo ko waɗi ha en suftimo o laati jonta kanko woni khalifa kanko roni Cheikh Ousmane ɓi Fodio ɓaawo ɓe ɗaɓɓitayi ɓe nana boliɗe Cheikhu Abdoullahi o ƴamimo fi ƴamki Cheikhu Mouhamadou Bello hokkimo jawabu dow ƴamki ki amma jonta kan enen en ummitoto fofte nden fiito en nanen iri amsa ɗum Cheikh Ousmane ɓi Fodio hokkimo iwon keɗitano taskaran tariha Cheikh Ousmane ɓi Fodio dika suudu radio ndu Koode International Radio inde an Moussa Aboubacar Aliyu As-Sudani wassalamu aleykum wa rahmatullah. To madalla Sudani a yettama haragare da taskaran jimi fulfulde.
To fu e fu ɗo min gaddi ragare taskaramji ɗumin taskani on jemmare nde don tawrede huwanoɓe koode ɓe on nani dande maɓɓe min alamin giɗaɗo jada wiyata on balen jam.